Assalamu alaikum jamhire fulbe kala pullo doni so pullo ima jamhire ma vraiment ko arde on jarde onon fof windobe be wannobe participer e dread o hande vraiment on ji depuis hanki dread ji mbada midi dread ji mbadi fayda affaire o immi non rek tadi donc dum maddi mbodo halana on mbodo wada on remercier wano haruna vraiment kanko depuis o jawno boni e direte o yaltani e onon fof ƴewannoɓe ɓe yette jawo jo Italie vraiment e oɗo men baylo ɗo manna gunas vraiment onon fof paate en fomi kontire mami jom madame Sabali en onon fof fulɓe ɓe wannoɓe participer ɓe vraiment mi ala jobdi mum mi yo min ko leñolngol so on ƴeewi jaɓɓal ngal jaɓɓunomi depuis mi fuɗɗi mi changeani jaɓɓal ko gotal komi jooɗiɗo duuɓi sappo mboɗo janga honno yimɓe ɗaynirte bandiraɓe e réseaux sociaux ha paami ɗum min on bandiraɓe mboɗo faami o ko woni e réseaux sociaux won wonɓe ɗo mbiyamma ko leñol ngol darani bandiraɓe ɓe ganda ko woni activiste ɓe ganda holko woni darde activiste e nde yahande ma o gandu ɗum kala mbo anda sopulo arɗo ma ɓeydu andude sopulo arɗo e nde ɗo yahande bay mi fiɓi anni ñande fof mami waddire ko ɗum ɗo débat ji ko débat idée ko kawrentingol wana peccindirgol mino mi watterake e poosi ala batto kam e poosi woni rani ɗo sababu nde kaales na ɗum waɗi kam réseaux sociaux mi waɗirtake sawru fiirdu leñol am ndin ɗo jawdi ala mi wattake sawru fiirdu leñol am ɗum ɗon ala ko wodi e aduna ha mboɗo waɗa ɗum non bandiraɓe yo jam walle men ha en jango so Allah jaɓi.